bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon en garti hannde oɗo ñalawma altini hawri ko 15 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 habaruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗon ko toon États-Unis en wayni ko toon haqqillaji goni oɗo saha joni ko toon to wiyete Iowa ɗum noon ko élection ngaji primaire hakkude kanko Donald Trump Nikki Haley e kanko Ron DeSantis élection ngaji kadi toon to Californie hanki hakkude kanko Adam Schiff e rewɓe ɗiɗi woɗɓe ɗum noon ƴeewen hol gañiɗo ɗiɗon élection ngaji ɗum noon ko lomtade Dan Feinstein cankinoɗo ma won lewru joni toon to États-Unis hannde ne wayno ko hakkude gouvernement fédéral mo président Joe Biden ardi e kamɓe gouvernement local gonɗo toon to Texas ko haareji goni toon haareji constitution ɗum noon ko caggal nde kamɓe Texas kadi dadi muɗum continue oɗo wadde laamu e nokkuji takkiɗi toon to frontiére ɗum noon ko par habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to mer rouge en wayni ko kamɓe hutti hen ɗum noon ko yimɓe haɓeteɓe wonde toon to Yaman tugnade kadi habaruji gummiɗi toon to BBC en wayno ɓe mbawi kamɓe berlade missilaji no e bateau goto taw ko américain ji habaruji men international mana en toon kadi to Palestine ƴeewen holto harde yarata e kadi ma en dutto toon to Afrique Sud ƴeewen ɓeɗo artu avocat ji e juge uji yannoɓe toon to laahi portude plainte contre Israël hol jaɓɓugal ɓe mbaɗana hannde habaruji men international mana en toon to Mauritanie en wayni ko lurodiral no woodi hakkude oɗo saha joni kamɓe wiyeteɓe inspecteur uji du travail e kanko ministre toppitiɗo ko fati fonction publique et emploi ɗum ɗon ma en ƴeewgal ɗon lurodiral ko woni toon ha hannde toon to Mauritanie kono hon kanko kadi ministére toppitiɗo ko fati e transport leydi ndi o wonde ko oɗo saha joni en wayno ko campagne garo hono Arabie Saoudite yami Mauritanie ene mbawi diwde ummade Mauritanie faati toon to Arabie Saoudite habaruji men mano en toon to Burkina Faso mennoɗo wonde chef d' état major leydi ndi ene wayno naggama hannde cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang joɗaniɗe en toon to Mauritanie wawa rokkude en kadi ko jogoni en ko fati coftal balle ɗum noon ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu detuji muɗum joni siftindon tan hannde ko altini 15 lewru janvier hitande ujunnaji 2024 hitande ujunnaji 2024 ma en gartu detuji joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbiɗen ni toon to États-Unis en puɗɗorɗen en wayno ko to Iowa en wayno ko toon haqqillaji kucciri oɗo saha joni anda ka taw noon hol kawɗen résultat ji nen puɗɗima yaltude hono hakkude makko kanko Donald Trump e kanko Nikki Haley e kanko kadi Ron DeSantis ɗum noon en wayno ko wotuji mabɓe toon to Iowa ko ɗum rokkata chance kanko Donald Trump pour ƴewde so tawi américain walla yimɓe Iowa enen dokkamo arditade leydi ndi ɗum noon ko woteji mabɓe gadani primaire wonande kamɓe candidat ji républicain ji ma en gartu e woteji toon to Californie tugnade kadi résultat ji jaltude hanki Adam Schiff en wayno ko gonnoɗo représentant to démocrate gonnoɗo toon to sous représentant ji en wayno ko kanko ɗaɓɓata joni jottade e jonde hono biyete Dan Feinstein ɗum noon ko sénatrice mo cankinoɗo ma won lewru ɗum noon en wayno ko o foɗidiranno ko rewɓe tato hanki rewɓe ɗiɗo hanki ene wayno kono noon ko tugnade résultat ji jaltude hanki kanko Adam Schiff en wayno ko kanko woni oɗo saha joni nomaɗo pour yo won candidat démocrate en wonande heftude ndeɗo jonde toon to Californie ɗum noon koye mois de novembre hande toon to États-Unis tugnade kadi ko CNN habri hono kamɓe gouvernement Joe Biden non gouvernement fédéral goni joni koye haare mawde hakkude mabɓe kamɓe e gouvernement mo Texas ɗum noon ko caggal nde d' abord ɓe gollidima ɗeɗo balɗe foof on dardiɓe Texas garino toon to nokku ene wayno ko parc gonɗo toon to frontiére hakkude États-Unis e Mexico ɗum noon kadi d' abord yimɓe liggotoɓe immigration yettade oɗon nokku ɗum noon ko taw kadi tugnade ha hannde no gouvernement fédéral haaliri wonde ko noddali mbaɗi wonde ko yimɓe tato noon toon enen goni e wendu he en gummi banggue Mexico et puis koko jogori yoolade kono ene wayno ko sibabude hannde no ɓe mbiri ni ko dadiɓe Texas kadi ɓe yettade ene wayno ko yimɓe tato ɓe debbo goto wonde sukaɓe mum ɗiɗo maayi hen jooli ɗum noon ene wayno ko cugguide en hono wayno ko kamɓe joguiɓe konngol ɓeeɗo e rangeji mbi wonde ko gouvernement fédéral woni koye bonnude ɗumen
tabo d'abord hade maɓɓe kamɓe yimɓe immigration arde d'abord taw kamɓe yimɓe tata yooliɓe taw déjà en wonɓe oto banggue taw ko gouvernement mexico walla danɗoɓe mexico gonno koye ƴewde ittude hoccude ɓalli maɓɓe déjà taw ɓe joodima ɗiɗi ɓen guel ene wayno ko kamɓe immigration ɓe kaɗaka ɗumen toon kono noon ko holla tan hannde e nder vidéo ji ene wayno hollama tan e vidéo ji wono kamɓe yimɓe maɓɓe ha andi nana daari toon ko kañumen gardi frontiére oɗon saha joni ɗum noon ko wiide wonde ko kañumen jogui oɗo saha joni pouvoir pour rende frontiére mumen ko wawi wonde fof noon kanko président Joe Biden gouvernement makko neddi lettere toon to Texas ɗum noon lettere o wi ɗiɗi wiide ko wonde ko kamɓe ardiɓe Texas ene wayno ko yooɓe goppu doole ɗe mbaɗata ɗe hen ɓe goppita ɗum fédéral par ce que ɗum ɗon kadi ko ɗum woni ko hunde ko lundinde ko mbaɗata koko lundi constitution no yamiriri ene wayno ko gouvernement fédéral tan foti gardude frontiére uji eyyi ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe koɓe mbaɗata ko oɗo saha joni ko ɗum ko hunde jiida hen e ko constitution yamiri donc min gartu joni to ko fati élection ngaji toon to Iowa e ɗum noon ne tungnaade kadi ko CNN waɗi projection wonani hay minute on kanko Donald Trump ene woni ko kanko gagnoto en toon to élection ngaji bannuɗe toon to Iowa ɗum noon kadi ko tungnaade kadi e résultat ji kamɓe yimɓe renduɓe toon taw ko yimɓe candidat ji maɓɓe kamɓe yimɓe représentant ji maɓɓe kamɓe tata ɓe foof on kanko Donald Trump gonnoɗo président États-Unis kanko Ron DeSantis gonɗo gouverneur Florida e kanko kadi Nikki Haley kañum horum meeɗi wonde gouverneur toon to Caroline du Sud ko wawi wonde fof ene wayno ko résultat ji puɗɗiɗi yaltude ɗi ko kanko Donald Trump wiya wonde gagni toon to Iowa ɗum noon firti ko e tungnade kadi haɓa hande habaruji gummiɗi toon to CNN firti toon wonde ko ɗum ɗo maaro ko kadi hono kanko Donald Trump hawnaki yakare wonde républicain ji walla yimɓe wotoɓe supporteur uji makko ne jiiɗi hande o continue o wawa kadi ɗaɓɓude arditade leydi États-Unis ɗum noon koye woteji ɗiɗo hitan ujunaji ɗiɗi nogas nayyi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guidoɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi ko yalti e skiiɗe oɗo radio France international holli wi wonde ko kamɓe Hamas ɓe neldi vidéo eɓe kaalen ɓe mbi wonde ko yimɓe ɗiɗo ene wayno ko yimɓe ɓe nangunoɓe toon ɓe nanguno ɗum noon ko guila ñande ɓe jani toon to Israël ñande 7 octobre ene wayno yimɓe ɗiɗo cankima ɗum noon ko yimɓe ko mbiyata dahanoɓeɓe ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko sakkiti andede tan hono kamɓe batuji ɗiɗi taw ko batuji américain ji ene wayno misilaji jane mumen misilaji ɗi noon wirli ɗumen ko yimɓe wiyeteɓe huuti en ene wayno ko yimɓe jeeyaɓe toon to Yemen sifti ɗon tan hono kamɓe États-Unis e Angleterre ɓe mbawino bombude ɗeɗo balɗe ɓenni ɗo foof toon to Yemen ɗum no ɓe mbi ɓe ƴewanno ko nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe huuti en eɓe mbaɗi misilaji mabɓe to berlotto walla koɓe pewnitto en ko fati kanŋuji mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno état tugnade kadi eko yalti hande ko hono kamɓe huuti en ɓe mbawi neldude misilaji ɗiɗi yane batuji taw ko américain ji ɗi batuji noon tugnade ha hande ko habra wonde ko batuji nawoji marchandise ha hande tugnade kadi eko radio France international haali kadi BBC haali ɗum wonde ko ɗiɗo misilaji ene wayno bonni batuji ɗi woni hen kono noon ene wayno ko hay goto ma en hen ha hande tugnade kadi e habaruji gumiri toon to radio France international hande toon to Gaza debbo goto kadi warama toon ɗum noon koye attentat baɗaɗo toon to ranana noon woni ko hakkude Israël ɓe mbi ene woni ko oɗo saha joni yimɓe ɗiɗon tuuma hen taw ko Palestine naɓe nanggama hen donc ɓe mbi wonde ko debbo goto warama hen kadi e nder ko fama tan ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe palestinaɓe mayrama tugnade kadi hande ministére toppitiɗo ko fati cellal ke mayɓe toon jettima joni nogas nayyi ujunere e temedere neɗɗo ɗum ko yimɓe waraɓe Gaza ɗum noon ko guila nde har nde fuɗɗi nde ñande 7 octobre tugnade kadi ɓe kalɓe mbi wonde ko hande ɓe jogui kene ɓuuri capanɗe jeegom ujunere neɗɗo taw gañiɓe ɓe mbi kadi e yimɓe nogas nayyi ujunere waraɓe hen ujunaji sappo ko so famɗi ko sukaɓe hande tugnade kadi e habaruji gumiri toon to radio France international ɓe mbi hono kamɓe yimɓe dadiɓe iranien ji ɗum koɓe mbiyata gardien ji révolution mabɓe ɓe mbawi yande yimɓe taw ko groupe aji gonno toon koye groupe aji añɓe iranien ji ɓeɗon noon gonno ko wuro wiyetengo Erbil noon ɓe mbi woni koye Kurdistan taw ko Kurdistan ko toon to Irak tugnade koɓe kaali noɓe kaalini ɓe mbawi bonnude kewɗe satellite aji kewɗi walla nokkuji kewɗi ɗi ganduɗa en taw ko ɓeɗon mbaɗanno toon ene espionnaɓe kamɓe iranien ji tugnade e habaruji gummi toon mbi wonde ko yimɓe ɗiɗo maayi hen yimɓe joyta ko civil en kañumen koyen mbawi gañade nawama toon to hôpital habaruji men international hande toon to Mauritanie tugnade kadi ko Sahara Media windi on inspecteur uji de travail wonɓe toon to wuro wiyetengo
Nouakchott banque mum rew en wayno ɓe mbawi windude lettre ɗon to ministre toppitiɗo ko fate fonction publique et travail ɗum noon ko biyeteɗo Sidi Yahaya wulde Cheikhna Lemrabot kadi ɓe mbindi lettre o ko ñande 10 lewru janvier mbi wonde koɓe jii lurodiral hakkude koɓe jamira e mbaɗ ko e kadi ko texte uji walla luwaji Mauritanie ko mbaɗi ko ay ɗum ɗon e ɗiɗon lurodira kadi mbi wonde ko ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi kamɓe meɓe batuji ɗi hakkude jeerte e jeenayyi janvier e kadi e tumnade kadi e jamiroje taw ko kaalaɗe gommiɗe toon to ministre ɓe mbawi wonde wiide wonde ko won jamiroje ɓe keeɓi jamiroje ɗe ene wayno ko lutodirɗe koɓe poti wadde ko fate liggueji mabɓe e ɗum noon ɓe bindi lettre o noon pour wiide wonde ko won gueɗe ɗe ɓe jiiti hen surtout wonde ko wiyete avertissement ji no holno kaɗirte taw koye won organisation ngaji kanko ministre no yamiri ɗum ɓe jii hen kadi hansaji won compagnie ji no jaɓɓirta kuule ɗum ɗo fof holno welsidira ɓe jii hen kadi intervention ngaji ɗum noon koko fate wadde ɗiɗon avertissement ji taw ko compagnie mbaɗante ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko ministre o no yaminiri ɗum no ɓe mbi wonde hine lundi e kamɓe koye mabɓe koɓe paami texte uji luwaji Mauritanie ɗum noon ɓe bindi lettre o henne fate kanko ministre toppitiɗo ko fate fonction publique et emploi ɗumnade kadi habruji gomiriɗo to Sahara Média ene wayno ko kanko ministre o jaɓani jabade invitation jeyndiyankoɓe pour famnude yimɓe kanko ne holko faami ɓeeɗo ko goytoto e ngal ɗo lorodiral ha hande toon to Mauritanie tumnade kadi habruji gomiriɗo toon to Sahara Média han ministére toppitiɗo ko fate transport wi wonde ko Air Mauritanie yamirama Arabie Saoudi yamiri ɗum yo waw hirtorade avion ngaji muɗum diwna ɗum ha toon to Arabie Saoudi ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa hawnaki ma wallu kadi hajjiyannoɓe ummotoɓe Mauritanie fof yaade toon to Arabie Saoudi ɗum kadi ko habruji gomiriɗi toon to Sahara Média toon to Burkina Faso e tugnadi kadi ko radio France international haali ko haali e ɗum ɗon kadi e tugnadi kadi no mbirni ko koreji makko kanko ɗo mo haalum haalte kanko meeɗi wonde chef d'état major toon de la gendarmerie nationale toon to Burkina Faso no ɓe mbirni ene wayno ko yimɓe daɗiɓe gaari nanggudemo toon to galle makko ene wayno kanko wiyete ko lieutenant colonel Evade Somda ene wayno o nanggama no ɓe mbirni ko yimɓe daɗiɓe nanggimo ɗum noon andaka taw holko woni nanggugol ngol ko woni kono nangga ko galle makko ñande dimanche hanki 14 lewru janvier ɗum noon ɓe mbi wonde ko nangguɓe ɓe kadi ko yimɓe daɗiɓe kadi ne jogui perlaji men gaari nanggimo toon hande ko tugnadi kadi ko haala hay sinno ɓe pamnani yimɓe holko woni sababu nanggol makko ɓe mbi ko ñande tugui ñande samedi ɓennuɗo 13 lewru janvier ene wayni ko wonko yaltunno e médias sociaux ji ko heewi ko fate en hono kanko gouvernement makko transition hono kanko Ibrahima Traoré won yimɓe yiɗɓe bonnuɓe ɗum e kadi wonko haltino hen pour kanko hoore makko wardemo ɗum ɗo fof noon ene wayni ko caggal muɗum ene wayni ko yimɓe hewɓe nanggama ɗum noon ene wayni ko kanko hoore makko hawnaki ɗum ne jeeya e ko woni nanggugol makko kono noon ala confirmation d' abord holko woni hol nangguɓemo e kadi holko woni sababu mo nanggue ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko lieutenant colonel Evade Somda ene wayni kanko hoore makko nanggama jamma hanki dimanche 14 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sare ma en mbaw jokkodiri joni e Tijane Niang o wawa rokkudenol page ko mo jogani en ko fati coftal ɓalli Tijane Niang Seydi Niang bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wol Sare joni kabruji men coftal ɓalli ummorade e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gadorɗen kabruji men coftal ɓalli ko hello men coupe d'Afrique Côte d'Ivoire hitande ujunnaji ɗe nogas tati puɗɗiɗo ñalawma heccihanki ñalawma hande leydi Sénégal kañum hewdirno e équipe Gambie joni ala mbatten so wona jokkodiren e Hasim Sow keɓɗo fartangue tawtorede ngal ɗo kiwidiral hande salminama Dura gorko mo radio Wol Sare en direct Hasim Sow o gonam ɗon ɗo leydi Côte d'Ivoire hande Sénégal e Gambie nanggodiranno caggal waktuji 14 woni 14 heures voilà Sénégal heeɓi folde ɓe loggi tati e ndiga caggal no Gambie heeɓi carton rouge vraiment nanggui ene wuuli kam jaw kono machallah macce ɗe e ndewi rawol mbaɗi fayida waɗi kadi yimɓe notima hen ha heewi janggo so Allah jaaɓi ko ɗo e boke ko leydi Burkina leydi Mauritanie kamɓe jogon nanggodirta janggo inchallah so Allah jaaɓi 14 heures aussi voilà donc on va suivre ensemble inchallah
inchallah mi salmini hettiyankoɓe radio Jowol Sare kuupat voilà ko ɗum wonno hannde ko ñalli ga en caggal ɗum deuxiéme match o ko Cameroun e Guinée caggal no Guinée markiɓe premier mi-temps Guinée heeɓino carton rouge kamɓe Cameroun no deuxiéme mi-temps at nde équipe étude bio ɓe ñaari kamɓe ko ɗokki gotel voilà wonno ko Hassim Sow gonɗo to wuro Bouaké to leydi Côte d'Ivoire Allah jarama ha joni ko faten ɗiɗon mbaɗi no mbirɗa ni hono poule équipe nationale mo leydi Mauritanie fuɗɗima juude jamma hannde e kiwdiral gasgal ko ɓoyani ko équipe nationale mo leydi Algérie kañum hewdirno e nando mabɓe mo leydi Angola kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout ñalawma janggo sanga waktuji 14 woni 2h GMT équipe nationale mo leydi Mauritanie manade dingiral ngal ɓe kiwdirta ko nando mabɓe mo leydi Burkina Faso jokkodiral jaydiyankoɓe ñalawma hannde to wuro Bouaké hono keblowo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou e wondidide joueur équipe nationale mo leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Della Yali o holliti équipe nationale mo leydi Mauritanie heɓinima ngal ɗo kiwdiral physiquement et tactiquement ñalawma janggo maɓe mbaɗɗo kiwdiral payidingal no fewi ñalawma hanki délégation mawɗo ummima ɗo e lamorgo leydi Mauritanie en tawi hen temedere supporteur e capantati joyi jaydiyanko dernière séance entraînement mabɓe ñalawma hannde équipe nationale mo leydi Mauritanie wawi wadde ɗum e yesso supporteur uji ummima ɗo e namorgo leydi Mauritanie teskamo hono goto e comédien mo leydi Mauritanie biteɗo Hamed Lamine en tawe to wuro Bouaké sardiyanke landa yakar Mauritanie Khali Diallo en tawe to wuro Bouaké ngam sembinde équipe nationale mo leydi Mauritanie ñalawma hanki leydi Nigeria kañum hewdirno e kippu Guinée équatorial kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki on partout leydi Égypte kañum jaɓɓino kippu Mozambique kiwdiral ngal wawi gase ko ɗekki do partout Ghana kañum hewdirno e kippu Cap Vert ko Cap Vert wawno hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol match ouverture ko leydi Côte d'Ivoire pays organisateur wawno samtade kippu Guinée Bissau loggi ɗiɗi e ndiga kiwdira en jokki ñalawma janggo leydi Mauritanie ma hewdire nando mabɓe mo leydi Burkina Faso sanga waktuji 14 17h GMT kippu Tunisie ma hewdire kippu Namibie 20h GMT leydi Mali les Aigles de Mali ma kiwdire kippu Afrique du Sud kiwdira ñalawma hannde jencude mum coupe mo Asie joueur to leydi Qatar kippu Corée du Sud kañum samti leydi Bahrain loggitate loggol gotol kippu Irak kañum wawi hebde polge yesso kippu Indonésie loggitate loggol gotol ha joni ko faten ɗiɗon mbadi coupe mo Asie leydi Jordanie kañum samti kippu Malaisie loggi nayyi ndiga ha joni ko faten ɗiɗon mbadi coupe mo Asie en jokki ñalawma janggo so woni 17h30 GMT kippu Arabie Saoudi ma hewdire kippu Oman super coupe mo leydi Espagne joueur to leydi Arabie Saoudi gasi ñalawma hanki tagal polgu kippu Real Madrid e yesso FC Barcelone logginayi e loggol gotol championnat mo leydi France jencudi kiwdire ñalawma hanki kippu Le Havre kañum samti kippu Olympique Lyonnais loggitate loggol gotol Lens kañum jaɓɓino kippu Paris Saint-Germain ko Paris Saint-Germain wawi heɓolgo loggi ɗiɗi e ndiga kabaruji men coftal balli ko ɗo kaydi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde fof Tidiane Niang jarama no fewi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar ɗum en yen mbaale jaam siftindon tan hannde ko altine 15 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas nayi yen mbaale jaam ha janggo kadi sore jooɗi